kalaten ko c'est quelque chose qui est très important hande kalaten non ko caɗele gonɗe e nder leydi ndi mais en même e pouvoir mais en même e opposant ji ɗi jango heewi e dow golle bonde en ɗon boni darena fuɗɗi bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam bandiraɓe yeɓoɓe ne ayaw Facebook taw noon koye page men Dj Dou en jetti bajjiriji ɗo waɗa bana o laato roka jaare haɗa jaare wara mane julene bajjo ɓuura siyankoɓe timmoɗana babingol makka mo yimɓe jinneji tagra sababu ɗum noon pagorɗen manoje jettoɗe fewde e nene baba juroɗen haadi faɓe jiini e haadi faɓe dow haajude banggue dawrugol ne tawno kala ne jiiɗa hoore no ɓuɓri won hoore wono ɗum e nangue tigui on ñagama yafoyde feewi ne tawno hewɓe nana cegui e nder compte men Facebook kono noon jo e jo kala jalteten gam yidde wadde live aji gam kadi yidde haltide e bandiraɓe kono noon kala ko mbaɗɗeten toon to sengo men YouTube ene wayno yoga e wonɓe ga hen e Facebook ene ndewi dow ɗum ne haaldirta nena ko ɗum tagui enen jetta lien ji ɗi ene mbaɗa ɗum partagé kono noon fulɓe ne kewi wiide doole lingo ko ndiyam kono doole fulɓe ko pulagu ne tawno ko dental pooliji yiidango te kala ko yana ko wolantake kala ko rendi hule herse itene gueɗal tigui bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe ko kewi e nder leydi ndi ko kala gonɗo patriote jiɗɗo leydi ndi batorɗo leydi ndi mo yiɗa fitina eɗen gandi a yonnata ɗum e nder fannuji ɗi kala hande noon en goni e jamma niɓɓo mo suwata o wedde e nder oɗo saaha mo gonɗen ne tawno leydi ndi fof e hewde chômage leydi ndi fof e hewde heege leydi ndi fof e hewde dugo leydi ndi fof e hewde tampere leydi ndi fof e hewde ɗomka leydi ndi fof e hewde heege e nder oɗon tuma ɗum tan yoni hare yoni guerre yoni manifestation kono goɗɗum pawti ɗum hen manifestation ngaji ene mbaɗa elle mataw yimɓeɓe jejjiɗi ko kewno ko fodde 14 aade suuɗima hen leppi leydi en mbiyata noon ko sababune wonde opposant ji en mbiyata wonde ko sababune pouvoir ne tawno sa nañi ndeƴe tan ene gasa won payto guelen place mum kono noon so haare waɗi tan andu wonde ko ɗiɗo pulɗodiri min noon mi wonanani ɗo président Macky Sall mi wonanani ɗo Ousmane Sonko mi wonanani ɗo pouvoir mi wonanani ɗo opposant ne tawno mboɗa andi nokkuɗo longere fof waɗata koye hunuko mum teso dene mbaɗama e jongol foɗɗere hen fof wayata ko hoore mum sababune wonde eɗen jiiya ko heewi ko gandanɗa hoore ma hande wiyeteɓe wonde koye haajude patriote en yiɗɓe leydi ɗum fotani jarande ɗumen e nder ndiɗon leydi ne tawno woni yidde leydi mum ko yidde deyre e nder leydi mum kadi kala biyeteɗo wonde ko référence kala biyeteɗo ko exemple wonko poɗɗa renade wonka fotani yirede wonka fatani tigriga joni nanirede kono hande jogiiɗo doole o nana holla doole mum ɗo tolni mo ala doole o e nder oɗon tuma nana nodda yimɓe pour yo ngar mballita ɗum e doole e nder oɗon tuma beele ene mbawa hokkude ɗum doole hebde keɓɗe ɗiɗi hebde ɗe honto parɗen en ndiɗon leydi leydi ndi il faut pamen waɗi ko 14 millions d'habitants woni hen lamɓe ɓe
ɓe ɓurani ɓe laamiɓe moni kala ko Allah fese tiinde mum ko falla budda laatoto ɓe yimɓe ndewi cuwatawo laamade ɓe ɓurani ɓen ɓe gandanɗa hoorema rewɓe maɓɓe ɓe alay sago so tawi yimɓe gondi tan wonat ardiɓe wooda heɓɓe caggal kono noon bandiraɓe musidɓe gartiren hakkillaji e nder koye men ay ko malatma ko e ko manatma ko so ari suɓa ko malatma ko gacca ko manatma ko ne tawno manore haaɗi koye aduna kono malu dusata ha lakara hande noon en jeehi ha e jamanu e nder leydi men Sénégal kulhuli nani hen bange e bang kulhuli nana hakkude pouvoir et opposant kuli huli haaju no nana e nder tarikaji men kuli huli nana e nder réseaux sociaux ji ɗi kono kadi kuli huli nana e nder leƴƴi ɗi woni leƴƴi men gonɗi ɗo hen e nder leydi ɗi holko tagi mi wiide noon sabu ɗum ene waɗe e yimɓe hande ko portable uji men goni radio ji men ko portable uji men goni télé ji men kala ñande pini e nder oɗon tuma ngala golle ngala hay nokku e nder oɗon tuma no jeehi nana kuɓɓi portable uji men ene kala ko gandanɗa hoorema wodanani ɗumen te sa nani kongi ɗi kalata ɗi ala hen ko woni hen so wona fitina yimɓe woɗɓe waɗa reprendre ɗiɗon vidéo ji ngam hollude hen koye men walla ngam sikkude wonde ko kañum men ngoni leƴƴi ɓurɗi e nder leydi ndi min mi yonnani ɗum so séréer waɗi vidéo walla so jolfo waɗi vidéo ene yetta fulɓe ƴetta vidéo ji ɗi ene mbaɗa ɗum partagé ene kollira wonde non wona ɗum woni ko cohluɗen e nder Sénégal cohluɗen e nder Sénégal ko yo won leydi ɗi ganduɗa hoorema taw ko leydi potal moni kala ene wawa yiide hen hoore mum e nder oɗon fannu yo won leydi ɗi ganduɗa hoorema ko leydi haajude deyre taw moni kala ne wawa dejje hen gollo no fota to wawde gollirede ni wona wonde ɓe ene mbiya wonde ko minen ɓuuri ɓe ene mbiya wonde tigui rigui aji ko minen poti laamade ɓe ene mbiya wonde ɓeɗo potani laamade wona ɗum cohluɗen wona ɗum yimɓeɓe cohli kadi so gonga yonti yo haale Ousmane Sonko o jeeya koye nder leydi ndi Ousmane Sonko koye nder leydi he jeeya il faut qu'on se dise la vérité Ousmane Sonko koye nder leydi ndi jeeya kala ko gandanɗa hoorema sarɗiyeji leydi ene rokki ɗum ɓiɗɗo leydi ndi c'est valable pour lui ne sarɗiyeji leydi ndi dokkiri président Macky Sall wawde wadde ko yiɗi wadde ko c'est valable pour Ousmane Sonko il faut qu'on se dise la vérité hande ko kewi ɗo ko ne kiwrini ene wuurini ene siforini way kono film ni sen belama mbiyat finde subaka law dadiɓe ngara damal galle ma a natata a yaltata so tawi sukaɓe ma jiɗi yaltude walla so tawi rewɓe ma jiɗi yaltude yo yaltata juulal juma wooda jomum ñanto ha yooɗa wiya wonde ene juuloya wiya wonde juuleta ko leydi ɗum gonɗen mais goto fof ne jogui devoir e nder leydi mum il faut qu'on se dise la vérité goto fof ne jogui devoir e nder leydi mum ko heddi ko noon haadi ko laamu wiya ene jogui possibilité ene jogui bawɗe e nder oɗon tuma so tawi neɗɗo yiɗi wadde en koolaki ko yiɗi wadde ko ko holɗum walla holko waɗata men engagé ƴeewen addude daɗiɓe jaada e mum ɗon ɗo yiɗi yaade ɗo waɗa bosieji mum so pari e nder oɗon tuma reggine arta e nder nokku mum c'est comme ça que ça fonctionne non foti waade wona mahamdele mamoudou ko non foti waade ko heddi ko noon hande wonko gandanɗa hoorema eɗen jiya ɗum ne foti yonde en exemple ene foti yonde en exemple en jii Ousmane Sonko ne haaldata e dadiɗo o wi ɗum wonde ko oto oɗo de ko ɓiyam woni hen
sabu ɗum ko poɗɗo janngoyde ko joom suuɗam nawata ɗum il faut janngoya no ɓe gacciri ɗiyi ko janngiri ni eɓe poti acciremo noon kanko yaha juule ha juma o arta sabu ɗum eɗen nganndi ko jangde français wawi nafde fof eɗen nganndi ko naftata neɗɗo o aduna e lahara ko diine o ɗum ko geɗal janngoyo français wawi ɗaccede e nder ɗum yeehi janngoyi e on mo gandanɗa hoore ma tigui rigui wi wonde kono yaade rewoya Allah te aussi eɗen nganndi aljuma so yonti moni kala ne foti yaade rewoya Allah ne foti rewrude Allah ni ɗum ko geɗal kadi hande so tawi wonde mayɓe maayi il faut qu'on se dise la vérité so tawi mayɓe maayi hande paamede wonde pouvoir ko responsable opposant ji ɗi ko responsable so tawi no wonti e nder no pouvoir waɗi fodde mum opposant waɗi fodde mum ndeƴe wodata kono noon kadi population eɓe poti ƴoƴde population ne foti ƴoƴde ene foti wattude hakkille hoore mum moƴƴi ɓe ganda wonde ɗo kala nokkuɗo longere waɗata koye hunde mum te so dene mbaɗama e jogol foɗɗe ten fof wayata ko hoore mum hande ɓen ɓeɓe kaɓanta ɓe walla ɓen ɓeɓe gullanta ɓe walla ɓen taɓɓe ɓe yaltude tigui rigui jamme boowal he gandede wonde ɓiɓɓe mumen jaltata mbaɗoya seppoji e nder oɗon tuma gandede e nder oɗon tuma eywa so tawi hunde nde wuli koye jet privé ji mbaɗata ɓesguji mumen jaaha gacciriɗo ɗo yimɓe kata walla gacciriɗo ɗo yimɓe tigui rigui ha joni ene kakka c'est du n'importe quoi min noon vraiment wonko jakimi quoi wonɓe gandanɗa hoorema hande mbiyata tan ko sababude wonde président de la république ko pullo ko woni pullo ko no yiɗi fo yo wa no yiɗi fo yo jogoro leydi ndi no yiɗi fo yo siforo e nder ɗum hay sino so tawi ala ko woɗani fulɓe kañum nana caggal Allah caggal makko ɗum ko geɗal wonɓe gandanɗa hoore ma hande dewrani e Ousmane Sonko sababude wonde so tawi tottama lefol laamu ene wawi jogade leydi ndi dewride Ousmane Sonko tan ko sababude wonde wey sa yo beele pullo ene foti wawde laamade walla beele ko pullo laami e nder on tuma jonama tigui rigui laamo pullo ngo wona intérêt leydi ndi tagui jomum rewde hen ala ƴewani ko Macky gollata walla ƴewani tigui rigui ajoni ko Macky woni e dow majjum walla ƴewani ko Macky yiɗi golloyde ƴewani goɗɗum ko Macky foti wawde addande leydi ndi e nder o ɗuma sababude wonde aha Macky Sall ko pullo mbiya wonde aha minen de min tampi e laamu fulɓe yo goɗɗo adde hay sino so tawi wonde moƴƴani e nder leydi ndi holto woni holto wonde patriote woni holto wonde patriote woni patriote fooki tan e on mo gandanɗa hoore ma ha joni biyo wonde jogui ko parti patriote fawade tan wonde e on mo gandanɗa hoore ma jogui ko parti mum ene innira ɗum goɗɗum patriote woni jiɗɗo nokku mum jiɗɗo leydi mum on woni patriote yidde leydi noon ko wasde yidde fitina e nder leydi yidde leydi ko ƴewde holko foti wawde waɗande leydi ndi wona holko leydi mum foti wawde waɗande ɗum c'est ça ala goɗɗum min noon jinmi ko yo yimɓe ɓe ko ardi fof neɗɗo ne ƴeewa leñol ngol woni ngol yo ƴeew leydi ndi ne tawno so leydi ndi huɓɓi enen fof en bonirte enen fof en bonnante sabu ɗum ko enen jolde e laano goto so yimɓe joldi e laano noon yo ñaago yo laana ka ƴewtoy kono woro ñaago yo humbuma gonɗo e nder laano o his ne tawno laana ka so tawi hisi tan humbuma gonɗo hen o hisat ɗum woni gonga ala goɗɗum donc woto jaɓen waɗede manipulé woto jaɓen waɗede manipulé woto jaɓen opposant ji mbaɗen manipulé woto jaɓen pouvoir waɗe hen manipulé hande kala e maɓɓe joguiɗo lefol laamu ko enen lammini ɗum kala hen kadi mo jiɗɗen keftini lefol laamu mum en keftat vite fait kono noon liggotoɗen hakkillaji men mbasen yarude ɓerɗe
liggorɗen hakkillaji men mbasa en yarude ɓerɗe hande so tawi en ƴeewi e nder gouvernement président Macky Sall o enen fof eɗen nganndi ɗon ɗo nokkuji men Fuuta moni kala kono fiya ndu umata wonɓe nganndanɗa hoorema kañumen gondi e nder parti goto kono memodirta yimɓe gondirtuno équipe kay ko ha wona collectif ha wona collectif pijjen jalden sa faami dokkodiren hakkillaji gote men fof ƴeewa holko fotata wawde nawrude poste goɗɗo e yeeso darono ɗum hen e nder oɗon tuma eywa cuusodiren kono so tawi en kulodiri tan eɗen jofodira militant ji men kulodirat jofodirat wontata ko caɗele ɗum tagui jamma e ñalawma subaka e kikiɗe e nder réseau sociaux ji aɗa yimɓe wonduɓe e nder parti goto nana jofodira nana ƴettodira nana guitta hirguiji tuuma ene pawdiri ɗum e nder koye men ko ɗum woni yidde leydi ko ɗum woni jaggande président Jungo walla ko ɗum woni yidde leydi mum arrêtez vous il faut qu'on se dit la vérité min noon mi yiyata message ƴettore han min ko message moƴƴo tan jeyatmi so neɗɗo yiiɗi yo ƴetto ko neɗɗo yiiɗi fof yo haal mais min koye nder leydi he jeeyami liberté d' expression no woodi so tawi mboɗo jogui ko ponmi haalde mi haalata ɗum hay goto hatta ɗum haalde so tawi noon ko kalanmi ko ko ɗum neɗɗo yiɗirtami ko kalanmi ko ko ɗum ko neɗɗo añirtami ɗum tant pis pour toi tant pis pour toi min mi jagginirta président Macky Sall jungo sababude wonde ko pullo jagginirtumi président Macky Sall jungo ko sababude wonde aha ene yecciti nokkam o walla tigi rigui ene waɗa fodde mum nde foti wadde e nder leydi ndi mi jaggirta Sonko sababude wonde aha ko Casamance jeeya e nder oɗon tuma eywa wasi ɗum wonde pullo jaggirtumi Sonko ko sababude wonde ƴewde exactement ko Sonko haalata ko beele nana e mum walla ala e nder mum beele so tawi heeɓi ko foti heɓde ko yimɓe ɓe jinno guire tan Senghor fewde joni ene wawi ɗum gaynude walla wawa ɗum gaynude jiɗɗo leydi mum ko noon yarata jiɗɗo leydi mum ko noon yarata hande woni bande tan ko jeccittoɗoma woni bande tan ko bawɗo fewnan ndema ko gandanɗa hoore ma aɗa andi ko kañum heedi oɗo banggue wawde fewnude ya rien d'autre kono hande e nder oɗo saaha mo gonɗen a ronkat andude hol gonɗo journaliste jiya journaliste ji mawɗi wiyete wonde ko référence so tawi wonde hunde yonti neɗɗo o wawa haalde hen yo keppu hunduko mum a wawa haalde hen kono artire kono artire jaam ene woɗɗire fitina keppu hunduko ma mbasa haalde hay batte yimɓeɓe sa haalani hay goto anda kam holon position mo keɗɗa e holon position ma heedani kono hande ko fonnoɓe darade e nder oɗon tuma ñifa oɗon fitina ko kañumen kollirta exactement to keedi te so neɗɗo o hay sinno wonde o wonti ko bela ɗum hay sinno wonti wonde ko baɗannoɗomo chiffre hay sinno wonti wonde ko battuɗo e ma hakkille kala no andi wonde ɗo heedi ɗo a heedani ɗon gontata ko gaño makko walla wontata ko gaño ma c'est ça kono hande bon en donki andude holi gonɗo activiste kadi aussi wonko mi yonnani Ousmane Tunkara an wona référence e nder leydi ndi Mola Margan a wona référence e nder leydi ndi Kalifone Sall wona référence e nder leydi ndi Assane Diouf on gona référence e nder leydi ndi sababu ne wonde neɗɗo no wawi habtade neɗɗo wawi ñamde ha reedu mum heewa taw toni mum ninani neɗɗo no wawi ñamde ha reedu mum heewa taw toni mum ninani sabu ɗum leydi so tawi a yiɗi ɗum wona ƴettoje fewnata ɗum wona ƴettoje yuɓɓinta ɗum wona ƴettoje rewnata ɗum lawol min kala ko neɗɗo wawi haalde gonga so tawi tan wonte mi nani e nder haala ma aɗa ƴetto aɗa haala haaluji ɗi pewani aɗa adda hen ko wayno vie privé ji ha e ko nandi hen billahi wallahi mi heɗata komo mi heɗata komo barke rasula mi heɗata komo sabu wonde keɗimi live
tunkara ina haala woodi nodduɓe mo omo yo wonde so tawi oɗon darode ƴeewen holno dardoɗen sabu ɗum wonde neɗɗo ko bandu men nan ɗo so neɗɗo yeehi noon ha haala ko heddi ene wiya wonde aha ko lefol laamu yiiloro a wallat ɗum no heɓiri lefol laamu hande so tawi neɗɗo yiɗi Ousmane Sonko wallat ɗum no fulɓe jiɗiri Ousmane Sonko so tawi neɗɗo yiɗi Ousmane Sonko wallat ɗum no jolfuɓe jiɗiri Ousmane Sonko so tawi neɗɗo yiɗi Ousmane Sonko wallat ɗum no leƴƴi goɗɗi ɗi jiɗiri Ousmane Sonko kono noon a wawide wonde aɗa yiɗi Ousmane Sonko kaɓontoɗa e nder oɗon tuma Ousmane Sonko yiilo lefol laamu suwaro heɓde lefol laamu aɗa riwtina ɗum ko foti nde leñol aɗa riwtina ɗum ko foti nde leñol ɗum ça ne se fait pas du tout enen mbi bande ko belaɗo mo sehil ma jaddomo ko paɗomo mona même ma metto wima safi sa rumtima ngol ƴiyema ɗum ko enen fulɓe mbi noon donc nak min ñagotomi tan ko kala ko neɗɗo ne waɗa yo ƴeew ko waɗata ko miijo ko waɗata ko anda wonde leydi ndi so tawi ndu huɓɓi lutatama an e hoore ma ko ɗum woni haala ka kadi so tawi neɗɗo o ene teeɗono yidde wonde hunde ya taw sa woni aɗa andi ne jaggirta ɗum c'est ça ala goɗɗum hande noon leydi ndi ne Sénégal wiyete Sénégal nde nden président Macky Sall jibinaka Ousmane Sonko jibinaka Barthélémy Dias jibinaka woɗɓe jibinaka e nder on tuma hande noon ko saaha mabɓe kono kala saaha koko ɓennata kala saaha koko ɓennata il faut yimɓeɓe paama ɗum ɗon ne moƴƴi donc woto jaaren ɗum leñam sen jaari ɗum leñam mago tan bonnat ko heewi te ene wawi bonnude nder leydi ndi ko heewi ɗum waɗi noon hande won yiɗɓe président Macky Sall gona fulɓe won yiɗɓe Ousmane Sonko taw ko fulɓe ɗum il faut paamen ɗum ɗon kadi mi yaadani e neɗɗo jiɗɗo leydi walla mi yaadani e neɗɗo laamiɗo leydi no ɗo fitina ɗum fitina eɗen gandi sowona ko bonni ala ko fewnata ɗum ko gueɗal kadi so tawi neɗɗo woni référence koko ñembate so tawi neɗɗo woni référence haalum koko teskete ɗum waɗi noon kala ko neɗɗo ne haala yo micco nde tawno miijo ko miijo miccinade ko miijo kono so tawi miijaki tan ma haal ko gandanɗa hoore ma janggo e jaam gata feɗiɗu picca wontanma nimsa ɗum ko gueɗal bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam haala weeɓani ene gasa ko kalden ko won jencuɗi wondi hen ene gasa taw jencuɗi ala hen ene gasa ha joni ko kalten ko wonɓe memɗen hen e nder oɗon tuma ene gasa kadi aussi ko kalden ko won weltiɓe hen kala mo weltaki yo Allah rokku ɗum kono weltina ɗum kala beltiɗo yo Allah rokku ɗum tabide tigui e nder weltare so tawi wonko tata hen oɗon jarɗoɗon jaafo so tawi ko yiɓɓe en ganda ko guero goto mo sénare wodani nde tawno kalone miijo jombata o fuujo heewi welata kalɗo to welani keɗiɗo ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe yo Allah wat deyre e nder leydi ndi yo Allah wat deyre e nder leydi ndi yo Allah wat deyre e nder leydi ndi en nani noon tato cankima e oɗon ngoɗon seppo ha joni waɗannogo hen goto koye nder leydi ndi hen ɗiɗo tigui rigui ko toon to gandanɗa hoore ma woni côté Casamance ɗum noon yo Allah yurmoɓe yaafoɓe yo Allah harnuɓe aljanna yo malaikaji moƴƴi jaɓɓaɓe woto yeeso maɓe finir woto caggal maɓe finir ko ɗacci ɗum noon eɗen gandi fitina so wona ko bonni ala ko fewnata hay batte bandiraɓe musidɓe kala ƴettiɗomi ɗo mi yaafimo ɗum mi yaforima ɗum ɓerdam lamde ceer kala kadi ha joni kalɗo ɗo ko gandanɗa hoore ma ene weela en ƴettaki e nder oɗon tuma onne kadi kañum ne weltanama no feewi yo Allah hokku en yiɗodirde jaggodirde jokkodirde ittodirde kumpa famde aussi ko nawrata Sénégal yeeso jehene majjum ha laaɓa ceer ɗum noon on jarama banda men tedduɓe musidɓam horsuɓe ɓe gowi fofirde guilgol e endaɓe korsa onon foof on beltanama nde tawno gonɗo ɗo ene waɗa commenté faami ko kalaten ko holɗum ene yaade men weltanama gonɗo ɗo aussi ne ɗacci haajumum ene yeeɓa en ene waɗa commenté ene ronki exactement famde ha wonde ene jagguire wonde peut être mataw wonko jiɗɗen
wonmo jiɗɗen sembinde walla wonmo jiɗɗen jaggande junngo no ɗum waɗani hen ɗo nde tawno gila uddinmi page am o fewde joni walla gila ganduɗon kam fewde joni e nder oɗon tuma on jiyani kam e côté politique walla mboɗa jaggani neɗɗo junngo mo gandanɗa hoore ma eɗen gandi biyeteɗo ministre walla biyeteɗo député walla biyeteɗo ɗum ɗo min kay saɗi seeɗa kewmi yaadude koye on mo gandanɗa hoore ma mboɗa andi mboɗa faami ko yiɗi ko e nder oɗon tuma taw koye nder nokku mo gonmi o haalanami exactement mi anda oɗo so tawi wonde heeɓi lefol laamu ma wood ko yencini e nder ngoɗon renndo mi ƴeewo wallude ɗum mi ƴeewo heeɗa ɗum ɗon ɗo mbawiri ɗo woni ɗo coté communication e nder on ɗum min jaada heen yalli joomum heɓa yalli joomum wasa heɓde sa heeɓi a waɗi ko poɗɗa wadde ko hayrun sa waɗani ko poɗɗa hedde ko mi holluma caggal te kadi aussi mi haalanma exactement ko mbirunoɗa wonde ya tottire lefol laamu ngo a waɗani feccirande majju saabu min komi apolotique c'est ça min mboɗo fiɓi wonde ko jogormi dañde e nder aduna ko ɗum ko Allah rokkatami ɗum wona innamade rokkatami ɗum sabu ɗum neɗɗo ene wawi arde ma humtuma hokkuma 20 millions walla hokkuma 15 millions walla hokkuma milliard heɓta dignité ma e personnalité ma ha laaɓa cat ndimagu ma ndimagu milliard wawa sodde ɗum ndimagu 2 milliards wawa sodde ɗum e nder oɗon tuma donc ndimagu so eggi ruttata ko ha abada way kono hoolare ni ɗum noon moni kala yo ren ndimagu mum bandiraɓe musidɓe te ɗum eɗiɓe ne tawno so tawi yimɓeɓe jiratnoma ko ndimagu ƴerma ko ndimagu kala ñande pertuɗa ndimagu ma e nder oɗon tuma jomum en jaggirtuma ka huwere a wonta haal yimɓeɓe keɗo ɗum ko gueɗal te kadi kala jiiɗo makko ɗum woni ko noddirtuma e nder oɗon tuma janggo e jaam so tawi joomum yiima hokkatama fodde hokkatama gueɗal sa haali ni ene wawi fuftadema walla jandinma e nder yimɓe ɗum noon moni kala yo reno ɗum ɗon no haaldirni yana banda men tedduɓe musidɓe morsuɓe ko arnoɗo ɗo tan wajade e wasiyade journaliste yo heddo journaliste politicien heddo ha joni politicien ceerno heddo ceerno moni kala so yiɗi respectede lawol ngol ƴettuɗa ngol heddo e maggol kono so tawi a wi wonde aɗa waɗa jalgati sa renaki kuugal ara e dow ma ne tawno hande yimɓeɓe ñamdirta dokkirta kala hen ko mbaɗɗa so tawi a waɗi ko poɗɗa wadde tan ɓe jomumen mbaɗata apprécié sa waɗani ko poɗɗa wadde tan sa boyi jomumen caɗɗanma lawa ngal mi salmini on jarama bandiraɓe musidɓe